فوفتي لا لسه زاد يا غنو فوفجا ده تاو نو كجام بوري جما كلو تو جمالا ما جتا فيوتا بدو من عندك من جام بدي بار يروك من جام روك دين داغل ادنو فوف جام روك سنغال من جام ده تاو نو ان استقلال في تيجري سيكالون ني اميسيون مون تدوغال فولبي الكاميس فوف 17 ها 19 hande non mi yewata kay saha goto de tawno hande mi jogi yewtude hande kam gogo aldimaare tan ngam yewtude am hande tan hirde men wala men emission men teddugal fulbe men wondi kadi amu accel gey o kodo ko li dandi faade di e ablay ba minyam am ganda kam jogi nayde balide beydi kam defo do attaaji beldi wadde joni joni he boyata mi totta debbo pula jonta do او حصل من دراي يبي ينكو بي نغارتن كدي يو ترمين غوغو الجمع بسم الله ما سيدي بابو الله الله جارما أجارما كمسو هيت ينكو بي يبو بي ايو حبر دراجة تلفزيون كل بي اون تل منام اون جورام اون جارما امين ياغو جم اكسام دي ورطا جنرانغال هيرتو بي يبو بي كم بكالا كدي مسال مني ما كمسو بي نياغن ما بل دي جوب ابتن موجي اكونو مسال مني كدي كد او من او مغاندو داكن يواني عمدو أسل akon misalmani abdullahi bah misalmani adendangal be ganduda kambe kadi ngoni e jogi be technique o hono om ganduda kanyum woni mutar jengjay kanyume abdullah o do suleiman fal kambe kala misalmani be khadija to bintu koyde mum bi anmi khadija ali malal jallo misalmani be kambe kala nyaagani mabbe balde juude batane moje kuma so aha kay bismillah bandira be e yewtere mane ganduda ko yewtere final e gannal mum be kono on tigi on nani debbo pula jonta do on woni gogo aljuma bawal men aljuma galoba hande ko kam yewtata men hande ko kam ari men hirde emission men teddugal fulbe wade boyata ablay miyam kongol yesa ma seydi ba pula telmandira yidi yankobe kumba so gogo aljuma ba wande mamoud accel allah jarama on jarama ko enen gaminen garti hande to hande yi ha yowtide mo wadan den irde meden den goden wadde kala kamisa kala fof den dangal wombe to hen e resbe be calminama be juurama o ko kajjata ali balal jallo o do ko musa o do ko modo ko ismaila fal ambe fof be calminama be juurama ngol yasuma do a jarama gorko pula jontade buge ma mashallah buge ma yodi ablaide tawno mirande mi den nangi ko ngewul ngedu tagorida hande nen e joni joni he gorko pula jontar wala mbien gorko cubala jontado gorko mba nguy bismillah ma salmandire yebi yankobe he kumbo so salmini yontabe futankobe kala kala kullu do wawi wonde kadi salmini dum juri mom dum wuri yabe bismillah mabbe jondende هاي هاي سكول داود ajarama jarama seydi gede tawno ko batta ko ina nano ina yo ina memo ko non tigi wadde hade men yaatan en terminalisi de tawno so yodi yubbi ko kambe woni ismaila fall martar jengjaya musa e khadija jallo e rabi seydi rabi miñam nani ton kamne wadde en telmani bibe fulbe be fof fulabe barke lamdam de tawno mabbe ngoni yontabe men de tawno mbi ami dole lingu ko ndiyam kono dole rtf ko onon yebi en kon men onon tedi tiagal gila hanke hande arani onon nangi hen gila hanke hande arani wadde kadi en nartagal en calminani baddo ko fof baddo ko fof badani wala wada non wete baddo ko fof badi wadi kadi ko fof badani on woni ali jiba fatuma jam belal seydi jallo ali jiba fatuma jam belal on woni kamen ali malal jallo o salminamo juramo en calmani o ya nene men fatuma fatimata ba fatimata siley ba debbo pula jontar yumum sukabe on won yumum ablay dg amen en calmini abou dem directeur programme men en calmini dendagal be golatobe do fof amina sane mabbe be calmina may kobal gogol jima hol ko beede tay dum asona no bidani hono kumba so ko dum tigi min jetti toto ngaduda ton woni galoye fulbe do ngaduda ko don ali dasi mbotu ko don mudi leydi ko don kadi ladi don ayni burte bali ko don kadi ayni nay ko don kadi o fuddi alwal biyetengal bismillah rahman rahim ba sinyi ko ben bi o wiyete ko ali malal jallo kono ko ali fatima jiba
mo ganduda jambelal aliji ba fatuma jambelal ko kambe tigi kali dum hamin nani dum dum wadi min gartiri dum ha do e radio fulbe e bela ma hetiyankobe yebobe e radio fulbe baaw dum nan be ganda tigi rigi ko dum woni inde makko e setta de makko cedden tegal jongal belgal kadi be kale makko kadi kongudi di ganduda honodi e yubude ala kadi bi cettanima dum dande e jignaado mojjo jignaado teddudo mo ganduda hono mum webaane e jignaabe sabu ko neddo nyaamatenodo fofen bi non ko neddo kadi jinnodo bandum en fofen bi non ko neddo kadi mo ganduda faltanoki hay goto galle makko ko neddo kadi mo ganduda kodo e koddiji fof en joganino dum en teddugal ko neddo mo ganduda wi'a kadi ina joganino teddugal dendangal innama ade sa bumdo sa bofo sa dokko sa kangar o on don debbo mo ganda kanyum en Fatima ena joganima gedal ena ittanma fodde ina teddinma sa nati galle makko o nyamminma o yarnuma o hulatama o siccetama o nefatama o oyetama dum non ko hunde ganduda hina sade adun hande o sabu hande yonto men do tolniden hebi ponno andude on don histoire no feewi sabu hande neddo fo mo jida ko horam horam yahra galle fof mo ngarda kadi so nyamde yonti be kewi ko artede damal galle be cioka ha ciida sa fuggi mabbe namno ma holi an sa wona mo waawa uddite mbima ha min gayno ko min jaggube wala min ngodi ko wottaade ha tenke hono Ali Diallo en watte kala ko neddo faalo pular mbi kala ko nagge duri ko dum nyalel musnata kono cholel ko hojira diwrata ko ko ngodi pular mbi non seydi so ko non tigi machallah machallah ko kalda ko baba Ali tigi rek ko gonde tawno hay mananani barodi nani unali mum ko non tigi wadde gogo altima ma en nan der galoya tigiridi bayde mino minen min jahana galoya ba natana min tigiridi galoya kala na min teddugal gal galoya nabe teddiniri mon de tan ko teddugal fulbe wiya wadde sen bi teddugal mere tekkima tawe tigiridi der galoya fulbe wadde gogo altima kongol yesama kala na min tigiridi halka taw don galoya de jadon to ey kumba so tagal yettude Allah kade jarnude dendangal bibbe futan ko kom taw sabu hade amin yade galoya min adori ko djum do biyat djum donde masina Macky Sall wi djum fulani djum dogani djum fayani ko kanko jarogiribe non wadde ko don min adori min tawi don mo ganduda ko neddo jotta kanyum kadi tettini min teddigal gal ganduda gal dajji togal fuddigal ala to kan haaji sabu kanko woni DC radio mo djum mo ganduda ko heewani hande e yimbe be ganda ko hebi jogi responsabilité mbimi odo en han wawno jangirde laamu no worno en waawi jangirde rendo no worno sibi totte de responsabilité ko don wonde directeur radio ngona kadi directeur dum do centre mo ganduda ko centre ba do formation ko faati affaire ordinateur internet dendangal ele wobe be ganda hande jartu université wala ko lycée be ngoni be garata ko don mo be jangirde kono sayi o biddo gorko no way hoybude no way yankinade dum don ko jeyi fof de dum wakka e becce makko en tant que gardido hadani to min ngari do kanko wertanta min do min nyaami kanko juranta min ndiyam min ciodo kanko fawata la kanko fawata la go sadi hande o do wallahi ko dum jangde non aduna jangde yawta en ko so kala biido mam yawti jangu biido ma yawti a yawtata juum adu ko jangde ha gasi nyan min gimmi don min fay ton to galowe fulba min idori ko radio mo fete min ngari min tay ben no jodi en pada ami be ngari be bi ko ala sago min jodo min badda hebi yewtere min badde hebi yewtere min gimmi don be gitti ko jawdi be bi amen dum ko hirande mon wondo kono min gagni on do joddi jetti be jolne auto ami min gimmi don min jahi wuro Ibrahima Kebe en nguy nde min ngari nguy min tay ko yimbe ne jodi tay ko 1 heure 2 heures jam min tay ko hay goto lelay kadi nde min puddi salmin auto ji ngari yimbe en gimoro goto goto mawbe suka hunde nde webani ha hande fuuta men abi kedora teddugal abi kedora yidde ne abi kedora yidde ko nde min gimmi don kadi min jotti e galoya 4 heures du matin yatan 4 heures jam min tay ko mawbe yosuka hay tuloñ intro min tay ko abi jodi hay goto ngongaay hay goto danaak hay goto mofjay ko sadi ko e odo addu wallahi e jogibe liggeyaaji mo en jogibe golle mo en
abjodi abe amin pat min tay kala ko ganduda ko inam ade in dum fewne bel ma nyam dum wala ma yar dum min tay ko abe dum joddin abe amin pat eskay min tay kadi ab berti lecci muen e gecci muen be jaltini teddugal fulbe ha laabi be tegal demin piri min barana demin gari be bari be barani amen ko jawdi be badi tay men futa de ganduda de be pawani min min kirti min jari kosam min jari attay min jari boasso ko yarateno fo min jari be weti jango me defan min ko nyire kosam e nebam ko ganduda hande webani sadi kacitari wadde firti ko ha hande teddugal futa nana do wonno heddi non ko gorfo wadat ko wawi ko sabu galo ya ko wuro mango ko wuro kadi yango mashallah sanati e der wuro do cuudidi bayta ko no jodi do e studio radio television nangi yeta ma yeta hendu kadi sanati salde bewuji mabbe mashallah udita robino ndiyam buldam ara udita robino ndiyam buldam ara uftorda no belirda kadi haydara manka mashallah dal kumba so futa manki ton tan ko ana ara ana ndeyjo ko aljuma war wayna wayanne ne ona dal modi be ganda on bayno mi nawar mi wadai ton emission am onon ah no ona dal on bonni mashallah beli mashallah ah ablay ah jaram beli beltima beltima ha woni gonga sabu neddo so nani buru medina hale ndeysa sabu kanyume tanya bella ma ha handerte tigi nenne ko yamen min beltima sabu teddugal didi gatti ko nay katti ene jakko wallahi wallahi non min beltima non goggo aljuma ko to gonnon ko minon gamin keedi ko minen berdamen de ndari e batte teddugal do ko non bayde bida Allah wadi ko min jinno ko be badi do alhamdulillah rabbil alamin ko hayna tanaka sami sa ko hoccete hoccete tan to minen min jinno min kebi do alhamdulillah rabbil alamin do ko nonno sabu arandi teddugal dina da sata ke ronde sayi don teddina tan teddudo wonno sabu neddo sa teddinaani a waawa teddine sayi non teddina tan ko muudum woni nonno neddo way ara neddo ne heewi sifaaji Allah tan andi sifaaji neddo dari min andi neddo wana ko ala anda ne tan andi horum Allah kadi andi wadde jiyar mudum kono minen ne so mi son dayrim odon kala hala galeful wallahi minen ma min belto hen ma min kadi minen ma min odo kadi dadde modon teddu gal minen kadi wombe ga hen nebe sabu neddo fof ini di bandum hala ini do neddo fof yidi bandu di dan yidi neddo fof ini yidi da ini di nande e bandum ko weli sabu neddo ida nande e bandum ko welaa ala fof yidi dande e bandum ko weli sabu ni na kal tan woro go ini weli pitale min di ma taw sin e min jogino tan ko fonno wadde tan ko ko min jogo ni min jogino tan ko fonno wadde fof ma min tartano kon non min baawi wiide tan ko Allah jaaram on jaaram so ni min jogino goddum to wana on jaaram min gaddan tan ko ha heew kon non min jogi tan ko Allah jaaram on jaaram goggo aljuma ano Ibrahima kebe ano jaari sal onon Abdoulaye Ali Dial do fof on jaaram kon non kadi eden jaarna kadi jinnaado kadi baba Ali Malam Diallo fof kambe bidum Ali Djiba e Djibi Demba suka be bi tan hotel diri bali ngoya en biam hotel diri bali ngoya ya taw ko Ali Djiba e Djibi Demba suka be en biam en biam nombo non ala nam jimol mum gol non ande e jonde kuma monam joni ma jima na tam de bayni mana baba Ali Seedo taw no teddudo warante teddugal joni kay accu baccu gongol yeso mar siew barata dum ngartene sal djaw barata ngartene be dan men tan kumba so ko nyande hen sa djewi lebin gari 4h mimami de galo en min tawi galle Ali e hore mum do minum gorko woni do yumma ko toko so ina don mo ganduda kanko o wi ndi jippoto do de galle he Ali ko cuudel debbo o mi yetti ne mako so e yettete kono ndemin gari ha don hirande amen don ndemin de kirti kaw mum Ablay taw kanyum ina wari jawdi makko kanyum nene jodde hirande makko galle mum min bali on debbo so yettete do der galle ko jeyni samba tigi jeyni samba so goko jeyni goko jeyni halan min Ali hunde fof den sa neddo jiddo Ali hay woydo woyi saba beltaade te mo ko weltaade min jahi kadi galle kawm Ali e jammaago he on wi alay sak min jottu yodu kon min gari min tawen wadi hirande makko wadi teddugal mudum haydara makko
wadde firti tan ko en jinmi wi tan ko ha hande enen hina heddi ko podden andid adun o ha hande ido wodi donga ha hande teddugal to wonno ko don ni tegi jewnde min gimmi don min garti min jahi beewe galle jari salen galle jibi kecce ah alhaji jibi kecce ndeysan tanum jari sal jari sal kecce jari sal min belel belel beewe belwe beewe belwe beewe beewe belwe belwe ko belwe beewe beewe hadandi nyade hen gandumi jari ndeysan gandumi holiyaay ma ndeysan ngandumi dum bimi arkay awana jari sal arkay jari fatmata jibi keccel jalla ko yumma ko wi te fatmata yurmende alla beydo makko debbo mojjo debbo darinodo debbo jinnodo yimbe debbo kadi gonnodo inde machallah debbo kadi mbo alla subanno mojjere e teddugal ha heewi mbo ganduda ko jinnodo yimbe ko jinnodo min to yarnomi fof e rendo ko ma fotammi takka hore mum alla makko yidde mi bimo mi an kay ndeke jari mi andara bet ka biya min gari min tawi be kebbi yi amen ko kilometre eskey ma won kilometre tati e pali yi amen pucci ka baadi be ndewi o bangi be ndewi o bangi be cekki otoji amen di min badi konwa be palodo yi amen kadi otoji di ndewte otoji amen ha ma won otoji sappo min naati wuro ngo kuma so nde min gare galle o no mbadda ni gal teddugal fulbe tay ko amini mbadi le e nyaasaade ena mbadda pedane de koytaaka ittaaka wattaaka ina joodi min tay ebe teggi butelaaji nebam mashallah ngandoda heddi defa ha bendi min tay kadi ebe koyti kettugol be mbade leel min tay kadi hebe jonki nebam dam ittaaka der tohorde ha be joddi ni min tay kadi ebe pawi largal e birdugal ina fawa yesa be ngaddi gay kadi di ganduda ko gay jontaaji di ganda sayi a andati ko gay fulbe be jarani amen bali be mbadi chawku ala fof ko be keddi e kumbo so mashallah hande hina ene heddi foot mashallah ala ko be mbadaaji gonga kolli kodi yibbe tor kolli nyaayoji nyaayni putti bayli baylama ala fof ko wadda mashallah mashallah de tawno gugal jom min sikkatna dum natti danjone gure men dum natti danje foute men dum natti danje jolof men bayde ha joni tan teddugal nani heddi ton tan machallah mi sikkana joni fof wayla fof koko wayli bayde natti bayde waylaaki tan alhamdulillah yettude allah dum saabi kadi émission o wadi émission o dari ngam ruttude teddugal kadi hande foute sa weli foute sa yodi hande ko danni yankobe men danni yankobe non wona wonbe tiagal leedi tan baba ali fof en fof ko danni yankobe tawno be ngimmi ko gure mu'en be ngari do ngam dañde huunde ngam dabbude huunde ngam ko ganduda mabbe dañ dum be nawto gure be pewno gure sabu jona haale der haala ma gugu aljuma mbida galle manata kala o wayna rtf ayeta nangi salda ben wuji robinaaji joddi machallah dum fof ko teddugal mabbe ko mabbe golli dum mabbe mbadi dum be njodaaki tan be mbadi croiser les bras ha yimbe wodbe ngari ngollaneebe dum mbadani ala mabbe mbadi dum e warndene mu'en mabbe ngari do be jawti be joodi do ala tan hande do biddo pulla ala tan do biddo pulla ala e der mondo he e mondo he sabu sa yi gabon mabbe tawata to ndia cote d'ivoire burkina mali togo angola kala tan ndiaada gugu aljuma mi haalani bom europe mi haalani etats-unis mi haalani hay fen kono sa naati europe han wala naata dakar tan ma andu tigri biddo pulla ebe ngimme gure mabbe ngar ngam dabboyde ko be dañi wadde kacce ngalama bibbe fulbe on jaarama de tawno ha joni be mbeta ko teddugal dase takaron tay bayde on teddinama fouta tan machallah minen min beltinde tawno teddugal dase takaron tay gugu aljuma ko kalda ko do fof non hande dum saabi kadi teddugal fulbe arti kadi ngam hollude bibbe fulbe fullabe barke lamdam ne holko woni teddugal fulbe sayido hande gugu aljuma min gaddum do ko kosam itta ko wattaako degi ayi ittaako wattaako koko fenda ayi de aɗani ɗum kam koko fenda yaani somi soodayani boutique de mi soodani saseji komi penduɗo kosamam tigi ɗum woni pulaagu tigi sa yiɗo hande kadi holko woni ɗo e mbiɗo he gugu aljuma ko gerte ɓuru
biscuit en biscuit foko te ngal fulbe wonno ati nyane hen ablay ablay ali ndemin ngari ha do wiete fanay fanay ndora galle allah galle allah to galle mariam ndjay mariam ndjay hadde be deftu battaade be ngaddane men gerte biscuit ndaysa o wi o haari mi metan o wadni o meedi biscuit o meedi gerte de o wi a o wi dum ndeke ne weli mi mi aha ne weli o wi mi meeda andu ndeke gerte no waya yaade biscuit wela ndaysa wadde firti dum do ko teddungal men hanki sen dañi no kodo do e men gasno de ko pewno ten o wayno jordi en mada hen kosam wala jetta kodde mada hen kosam wobbe bi'a dakkere wi'a dakkere ni wi'a kodde e dum do hadima dum wala bodde hadima dum fewno hen neddo yubbatno gerte yubbu biscuit badina kodo fewno barade tegan tege do ma dum fewno taw o dañ ko yawtini reedum e taw ko heddi ko ari ma taw atta gulla jawna siwe kono dum do kumbo sombe si ko dum gosi kosam kosam ngaduda ma sha Allah dum so neddo wadi hen kosam yeri ha reedu mum du heewi ma won ko solli hande ma dañ ko nangtori da so leli ma kadi ma da sa ko hunde ngaduda sa nyaami dum ala jimbo dum ala kadi ala ko toba kadi dum lorata hay got hatta hay got dana sa yeri dum ha reedu ma heewi dano sa fini kadi ngonata ko ja go wadi en hay do ko ko han artire ko mo so wadi do ko teddugal men teddugal men gila hanki an dengal hanga wande arani tegi tegi do ko munen ganta ina moji yimbe be nalla ko foti artire no hanirde ni en kam pa bandirabe fof mbawa andude dum do ko enen jeydi ngam sa tawi a wadi dum do a wadi kosam a wadi gosi a wadi kosam a wadi kodde a wadi kosam a wadi bodde a wadi kosam a wadi njordi do fof ko jeegi ala hen ko jugoto ala hen fof ko neddo meedi nyam nawa opita ala ala hen ko nyamda e jam adolat e jam wallahi sabu haadani lammani hewani lornude hay goto wadde dum do fotani majjude ala fotani gasde fotani woppede fotani iwde fotani yengde kadi fotani wi'e koko boyi dum ko foti yaado jamanu e kadi kala jamanu garbe no wa yaade hit tege ey joni go wajuma holgo dum ko cioni da do kadi mi soynima do baralade e kasaaji e warga sukara e nana e longel bangel ulbe e bidon baddo ndiyam e defow attay jogi tawel mum ne heyto nay mum wala ne suro bali mum wala ne jayto bey makko wala ne jayto cioyi didi bi atti ila yala di jay sa di sangi bodo wal makama din di kine kecce di galladi jodi koy ni Allah kebani balli tori nyunyali din kadi desoji rewbe balli no der cuudi mbala bowal din kadi di kunali jemma jaytali wendogo din di ganduda so tawi gorko pullo hebi dum haaju betta jomum sanani neddo wasi wowa wi koddo mum hirande jengi a firti ko o wawa koddo firti ko o jogaki di do tege so tawi o jogi madi o jogi mo bongeje mbille berno woni bali mbet sikinde ko are ma fof ka bawo tege zeyni hatta ko dum tigi woni fina tawa men ha gasni en tawndire mo ganduda o kanyum woni bambaado kodato hoddu be mbi non ko pullo samba bambaado dikko labbo samba ba pullo dembo bambaado samba wadde ko beedo tata ko be jidbe yumma e baba e kamen kadi puddi nay puddi gayna puddi pula tegi sawi pullo bi a labbo sawi pullo bi a bambaado sawi pullo bi a baylo sawi pullo bi a sakke sabu ko dum rendi pula beya gaynako kadi tegi dum woni jontaado hanki wallahi jogo to non nay mum jogo bali mum jogo bey mum jogo bamba dum kodo homo dum yewto wona sehil mum wona biyum mum wona gido mum hodda labbo mum so sohli lal wala horde wala lekker wala largal wala birdugal bon sehana dum jogo kadi e sakke mum mo ganda so sohli nguru wala hono godo leso ngo jojjen on fewnan dum sa sohli sumalla fewnan ma sa sohli sasa mbadda warga wala njorni ko fewnan ma
sasoli sasa mbadda ndiyam o fewnan ma kono sasoli hono ko biyete ko so tawi didi be biyata jabboji gulle gawoji genale din non goni dimaddi do woni hol dum gogo aljuma woni puccu puccu woni jabboji gulle gawoji genale din goni si tawi gor kulo jogi mu dum a sohla ko biyete hirke gong hirke o ko labbo o sehata leddal ngal kono ko sakke o nyotata hen nguru ko faato ko hen woni hirke o e hirke o feewna hirke o ha yodo kono ko baylo o se wada nanma ko ganda kam woni wiete digilal kam wiete labangal digilal woni woni ko puccu o fodirte ko woni labangal gong digilal woni do koyngal ma nata do sada waddo puccu o sa waddi mo kadi kam dum cujorta puccu o ko wawata ko mo kay gogal juma dum fof de ka dum anduno gogal juma ablay gogal juma ma karar kongol ma mo durto e bamin ay baba ali ma jalla sen andi baba ay kala ko bawden halde ma sen Allah kala ko ko andi ko tegi e to yiko e minen kam fami makko ya be der wuro makko be so min peewi samin moddi abla hal dole samin peewi dole kad lay dañu dañi fayda samin moddi to kanko kanko woni to am kanko woni der amen woni boowal amen kalande gote amen derni fayde tara ko mbara der yeso wallahi woni baybe amen woni maami amen woni fof amen kalande jiida teras kala fulbe taw ko e sami makko he ngo makko ewri kala tan jiida kala fulbe ne yodi ko to makko ummi nyen nobe baawa minen alay sagoron min bawa tan ko mantu dembo min bawa tan kadi ko halde kadi moddi makko non way tan halde adam min non fetti dimo jemo min wi kanko adi yede sakati nelede kanko woni tan hebe garnye gaña pelle jigaaje ndomo yamma jaaru de naado fof min piedu adam min bisi yimbo moddi baba moddi fingel bonata fingel bonata sa bidde moddo ko suddare leñol sa min non suddi min o suuri min ano hanirde ni min dutte makko teddugal minen goto amen wa darade hawi ene wa yobdembo min non bodo yombo nangiri paddori jambe jom nyalla wala donc min kadi mi hebbe timgal mi yombo donc adi yede sakati nanede sakati hore hokka wawi jogade mashallah mi wi tambo non baba ali dum jari o million de baba ali malal jallo min bawa yobdembo wallahi bawa yobdembo kala ko jida ene yode amen malla ko emin jogi kala ko jida amen ko moddi kala kadi emin jotten o jotti do gogal juma jotten boggol ngol mbiyen o bismillah atay won on beɗi yidi ciwonen hen Mamadou Karama so mi wi so jabe kisal on woni seri kajjata hen duba allo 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 gorko pulla yo no baddon badda mo jera lay mon mama sam jamal la woné mon jam aliou ba wallahi ko mawdou me dañ jettal seydi ba ala o ko baddon tampere mawdou machallah allo allo miden nan ma hali on jam bolo woné modon no baddon e golle bismillah o de ko wona gondo e skype o kaldra ayo bismillah ma holi on o ko aljuma ndia wiete woni gay mouritane do wiete bogge ndessan ndia bismillah ma gila radio wuditi gila radio wuditi eden jogi sade der han wawde nadde hen e andude holno keborto don gong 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 kono en cerani ene dabbidde lowre pele eden baawa nadde hen ngam weltanade on weltanade Allah ne laa dumudu Allah weltan ma taw Allah mudum wonde ngoja men tan do joni ken natube tan eden ba ndeysa koccho koccho ha Allah newni kisu jitu den lowre de kono bandiraabe mouritane nabe gaay tane e liful dande mayo minen do min goni do e tane kambe cerane hettade on kadi e weltanade on e neldude on duwaw amin Allah weltana kadi ko nyaagaade Allah yo Allah wadene den ko mum hisna kala kadi daranido kadi hisnude ngodo radio de Allah beydar dum beydana dum amin ya rabbi amin e won ciernam go ni mo nanmi wiya wonde ne wada ton jewte kadi so naati mi salminimo woni cierna Aliou Ba jong aljuma
biyon mo biire dal juma njaayal muduma ko gaay bogge mo wonduno radio kokoriko ni juro mo ni juro radio o kadi ne nelda en duwa wenen kala juul jaaram nyaay en nyaagi ma Allah non yo Allah nawru golle de yeso wadanen beydare kadi de alday chadeli amin ya rabbi amin amin tawede dum non dacce non en hagge wasar ha yidbe nadde wallahi maada مرحبا مجرالي جاي جارم جاي muso gosi kosam de hewno wadde ko koy jottu telephone won jottide allo assalamu alaikum job allo assalamu alaikum way madam job assalmitama non bada tamber job job samel allo way ne bada job baday gol job non bada tamber allo allo betti ke fajj jobo nodda no ayante gay tele he yaya job way yaya job way koy koy tele he jantuda a koy tele he eh radio fajjo won ton joni non ko tele o nadda direct ah ngut mo radio way way c'est vrai no ban tamber television bismillah no modum ni adu selli kam horto nodata nodda mi no ko France mono France nabe e be jabi chammi non ay ada ne tele he de bayde fof foti ka radio tele fulbe wiya sa nata ne radio he tan anata tele he wadde mi naare tele he wadde fof gootum badan atay do yewtere mon wala men emission men teddugal fulbe wadde yande hawre tellade e yande hawre tellade wadde fof gootum wadde mbeltimi yewtere he seydi job mi and mi hada kam tele de hum ko non fof gootum ka weltanaama bismillah jaram yo ko yidde weltanaade won tan ɓeyde fof ko fofɗum RTF wiya radio télé fulɓe sa naate radio hene moƴƴi sa naate télé hene moƴƴi haara laru laru Ablaye haal doole laru kam joni ɓeyde an a defi gosi an ma kalana kam holno defirɗa gosi ma o Ablaye holno defirɗa gosi aɗani minen min kay fosengaji onon aynaɓeɓe onon agaɓeɓe minen agaɓeɓe aɗan ko minen emin jaahe ladde hen no fewi de kadi rutti kadi emin defa gosiɗe min meɗi defde gosi guerte est ce que aɗa andi gosi guerte eyyi gosi guerte min mi defi ɗum holno defirɗa ɗum kañum ko ndimi nde mbaɗmi ko ndiyam gardim mbaɗmi hen labdamal seeɗa haal doore yimɓe mbaɗmi hen labdamal seeɗa joni noon parmi ƴewmi koram ɗiɗi maaro mbaɗmi hen ndiyam ha cuɓi ɗe fof cummima gadim ko suɓde maaro ko ha paari ɓutta walla sew ndiyam maaro ko maaro ɓutta maaro meɗen defete ko fuuta ko tigui wiyete ko maaro koppe ko maaro koppe eyyi ko joni noon mbaɗmi hen ndiyam ha poussiére o wawi yaltude enen mbiyata ɗum hande kalumbam
joni limtanam den gede ganda majje biltata e deminare Abdoulaye. Deminare ne
ledde ene mbadi biltoje hen doge non enje doge tig e doge ene wonde yelo en ene bilt ene wonde ledde nan ton tan taw ko ledde tan buide tan gandanda hore ma ene biye busben go busben fof koy deminare biltata busben ya alla Ablaye tajani kongol won hala tajkongol ma weddul ma ndun jogira ko weddul koldum hayrde e leede o ndudo hen so mi yejjitani dum
de sawram kellurdu majjude Allah wadi kawrum koy kewal kewal ye kewal kewal tigim an andi kadi kewal ndudo sawru min won ko non andal kam won ko dum sanjara teddi kayru ndudo aha bade diwete gong edi bade diwe kanji kadi pecde bade sakket amen bi dum hande sakket minen bi dum sangeji non e non yimbe gaay bi dum sakket e sanani sakket cekki woni cekki e dum dum do non kanji pecde di pudata ko bangi men malito e bangi meden hedde nyakol xob ton di gonata sa yidi cekata ko pice meden wal gong sambe kono wana pice ah raboy nyam pice ah no wala sa yidi andi kangal yen min meddi dum ara ko yidi nalta ka kelal kangal nalta ka pice wala beddi itan pice pice woni jombe gawdi gawdi sukar ah gawdi sukar sa yidi sa anda bidax non dum de wala so heccido bayl di nyama ha dum kono si ha yori bidax bayl di ina dogal dum ina nyama dum so tay kadi nay ay den haren ton wana nay men dingon ton haren nay gane on gowra jogi den kambe non nay dak kon dama yon kambe jogi ndeysan ye din do non kala to balu bayli me din di bay wur ba e kanji nay din di bay wur do ye kadi nay di kadi sa e min nay di daki me maj kanji no bayli me din bay amen ni kanji ni fay maj no di bay amen ndeysan haren minen komi yohobe min pecce tan bayli ne nyam nani jambere fof di ngara di noto min dum idum jaaki hodon hodon dimbire cilmbe ga minen joni arandi den e fouta meden de ko cinde ngoji cilmbe cinde ina wande dum do ina gal an dum do ina galambe en galambe e dum don den haldole wallahi haldole ko cinde en dañi fayde ko cinde en den wonno nawa longduma ada ya ada longa ada dimba beena nyama balni nyama ha kara e on sarno minen non komi suka be partneri gayna ka ha woni gonga ay goti da wasede ko fonyi di faynude e wonno ko fay pero murtode wala e min jahi min pero murtode jaabe en ga balna kocce beena kocce e aliya neddo ya wada jungu mudum ha hewa jaab cika ko reer mum fani taw ko jawdi mum burdi wodo rok kan malla dum burdi wodo wada jungu mudum bi dara wala nyaam bo ko hoori mudum e ko fof minen hado gattera hado gattere dumanen kadi je e min gattera je en boje en boje en e loje en no no ko mo dawdi wala wirta ko dirta war wayno ba ba am lay naam am lay o do do hodo Amud Accel Njar wala wana njar kay arandi kambe nganda arandi kambe wambabe ke tabarikalla mashallah kolli di gona goti ala eskal fa arandi neddo fof e jogi hoddundu buri tan wawde e jikke hoddundu buri andude ara minen kolli di min kedo todi e kolli kadi kambe debi kodardi arandi hoddu sa boyane mudo wawa andude ala minen non duudon ene wayta way ko no fatta ko fantang aynaabe ni fantang aynaabe o fodata kon non adandi samba demba kanko hoore makko ko do fantang aynaabe ha woni gonga e kon non minen e min jigi bamba amen murtanto e gabbo amen leydi senegal e gabbo amen kadi muritani min joddi e mabbe sehil baabe min joddi e mabbe min joddi e mabbe sehil baabe oh hay min joddi e sehil baabe e kodana min gaati beddi min jaha be koda ha hunde joddi e biya do ko morso saydi silere malla biya o ko morso ko boso tawanon nyam golluji mbaade hankanti non min gona hen gona don woni ko hoda ha hunde joddi arande segene bambaade ne wela so ngatti non ha boy seeda o wayno ngatti hoddumite du regir ci kadum koy hal do woni no minen fuddo min jof wara jalti do baara jaga wiya ha mi hokkima jawdam maniri malla hokkima mbaalu e biyu hokkima mbaalu dewnir jiya ha par woni hen kabbo burud amen forde be kam chapoto biya mi rokkima mbaalu ngu soggetaaki ndeysa bambaal ummo tam baalu rewaye muyen tawaji a wadani hen boggol wadani hay dar na da ko do mbaalu natata ndeye fof amen wadani amen kam ina mbada non e wonande fulbe kam ina ma e wonande fulbe mi gondannobe e min mbada non adan minen gonde fulbe murtaynaade fulbe ma fulbe machina ko min gondi fulbe malinaade min gondi min jehi ha nokku meden e wiya mali tay wi ta kay sambal haaw eske min naati do ndeysa e muritani e sehil baaji ina wonde to wiite wuro farba e do e wuro meden magam bo ko don gandi dum wuro nenne bolol diya gon ko fof Allah addi min do min jehi ha kede ba posto tay jehi kede ha kine men nyokkal ga hay gambi min naati
Juan Basio. Juan Basio, min nadi ha to fok bayil nay min hen. Foko gayna. So yi joni ha demeni min tourni min jehi min porli min gart. Jeta bayle je fof aga ben deggandir. Ayi sa ken gayna ko ir tagal. Hore bayil tan ir bayil de mudu. To da fo don bayil de wat. An kan ko balam ma tan bola kala ko biida don gayna. Yer tin bayi rop dem. Mashallah. Tigi tigi min fo min badde dum hen. Wonno duubi jene wona balde jene. Duubi jene be dem der bayil hen wawnu mi hen bammi fof. Deen sette. Joni Ablay naam Joni ko jinnomi ko namnar gogo aljuma andir to mi namnade ar warano yarngo cholel aha yarngo cholel ber wadan holno badirata da yarngo yarngo cholel de ber wadan no dum hen ko non yarngo cholel o sa hande holno pidirata don dum holno badirata non on janna hay der ladde badon wala holno badirata don minen min janna hay min gayniya min ji hamin gayni hamin naati e der ladde he min goppa be nja min jodo ta ko tammi pijata dum tan woni haaju jamen tigi yeey den non sikki mbere yaara e duubi man daw sappo e go on daw sappo didi hedde hen jaarani eey dum don yarngo cholel min jahat min jodo min badum min ewa kudo kalanomi ko wende kudo ko ya kalanomi do hen ko dum biyo ko no bi tono ko hen burgal ko min badiran no yarngo cholel gong eey min jodo non hemin bada dum hen kono non be debi yejjidum dum yarano ni hen wadde ngartel kongol gole gogo aljuma gogo aljuma arana men yarngo cholel wadde an non arway artande ne yarngo cholel ko supportono saw sa haylen sed ne wayi mi jumbo faam o faam to addo yejjiti gogo aljuma eh tigi artana men yarngo cholel ka tawno ko fijide man hanki yarngo cholel de abla kam don diya tigi mi andi sukabe fulbe aynaabe no bada hunde ni ganda pour hew wobe be ko jengo be pewnirto non jenga ha gado chatal etta koyde made pila dum e chatal ngal jonnita hore ma e juude ma aha diko dum de ina wieteno yar ko cholel gogaljuma ha dole kaata ko indani pa dum ina wieteno yar ko cholel bel sikki jengal ha do jonnita hore ma taw koyde ma perli dum do chatal do bitti dowto eh goppa juude jonnitoda de jonnito baba juude de keci e dum e be mbiyano dum yar cholle ala joni goggo aljuma yar dara heddi kadi ngayel dum ko cholti wadate no chowti e chowti ngayel woni ayar ha do chatal he tan bada jonnita basit sa jonnati hota wala chaylo da chatal ngal jaggoya e gonga go fof ayna fulben ba tegi e kadi e be nyipanno mbahangu e be dum diwo mbahangu min mi nyipanno ko mbahangu min ga jetta mbahangu tam min luwo dum ha tiida ndoga ha daroida to ndoga non ngara diwo da mbahangu dani tukagu de sa jida diwdingel ha joni no jida diwdingel arata pa da mbahangu ta ndiwa dani koyda to juude ma e koy badana bada o periye ni e bada periye tan mbahangu heddo andi dum tukagu wadi wallahi sibi ko ngal da sa yani hen tan an ko don taada ta haydi ga rewan ma e kono tukagu wadan non en jogi kadi kayna ma den ko nyor e nyor gite wala kadi me gite e gite lelli barata ko fa o do mur suka mbiya do gite yiti gite gelo ayyo nyor ayitere ne gite nde wadani woni gite gelo nyor gite la woni gite gelo jen non gite ngelobo wala gite lelli taw en jewondira amma je tammi na ma tan kuccindira ni tan yo taw hay gor majjata joni kala majjo woni nyor dum woni gite leldi joni kala majjo won ko tegate no tan ko gol wala goddo majjo fofu joddine dum ndeysa ko dum woni gite leldi heddi kadi fulbe sukabe no badano dum wolo samba kadi wolo minen min beeta wolo samba minen min beeta ko dolli eyo won be ganda non wolo samba biata me min portana koyde amen minen nan ko deli yo minen nan kadi ko deli yo deli yo batto so min porti koyde amen minen fof min jodo min be on deli yo dolli mama ko kor haddade kumba minyam ettingel longel tabbatire kanabe hambosa jardal wona ngal ko ngal
kofa minen min biyaano ko palo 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 nag nago gumbo gumbo jalla ali sire min metti metti timbi jama je yuman bukar bang longel bel bandire bay dokal bel bel gal mun gel duna duna yalla bal ko wadu gas wana ngel ko ngel patandi ko kanyme ko ndesan di pula de yaaji tigi aha e pijirdi mudu be jimbiri mudu ngo ndesan ala gore ko ne jegi jimbiri wallahi ko non dum way pijirdi ala pular ne yaaji go fop ene jegi ko jimbiri gol muya wallahi dum tek dum en em de de bi ken cheto ko min biyano kon fop ko gootu pula ala pula wi amina nay ehha ko pular ta hadandi kadi kadi hina wodi hunde water nde nde suka mbadano nenal tan tra kongol ala andi meedi ala andi joni tam suka be jottono ha boy be biya be biya be kala chipti chipti ne ham do chipti ne kam do lana kange awjal kalis suka diwi fata ba juroyto fo ene wadeteno ya suka be bo ranta dum ko ni ni ko ni ni ande biya lana kange awjal kalis be biya suka diwi fata ko juroyto be biya ko juroyto ko ala kam ko war juroyto ko fongo ala ngoral kon tan ko war juroyto sab lana kange wadani awjal kalis wadani fongo ala ngoral non ko ka fatara juraati fof den ko chief ay e daire tan gogal juma gandun den teddugal ma e tindi o kala gardo ma ngoba tufam e tindi meden fof ne wodi randi den minen semin ndeysan lelinom ha wala semin jippinom so futro poti tan mamam futti nan amen ara wona tindande amen wona minen miyejiti ni kon minen tindol belndol gol kam ene wodi ah ablay do do korko do do ndawuji di yetti dum do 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 nenum jibin dum e gesse ndawuji di kocci dum o yo yillato ko nenum denu dañi jawdi non non mehno cukalel hore ndawju jama juuje haye hodon bayi gol tindo min mi yejjite go mi wawa dum kon no wot tindol gotol kam min horam baaw gong won tindol gotol kam baaw ko fatam fatam wop tufam se na awu tufam tufam bambaare teddinirte gong dum woni gong tegi dum woni aadi hakkunde men gong amen nittom na yar tufam ndeysan ndeb ngare ma fof abitoole nagge hokkat dumen gasi o hayde so bitoli keddam tottat be dum woni aadi men amo dañi nak maro de ko beew ngot beew ngot ko jibini ndamni ba añi ndamndi ndamndi ndi yehi muy ne ko sam ban waami a dañi kaw mum ndeysan jonno beew ba yehi jibini boti wade suudu gong wade suudu beew ba yehi beew ba ori si haade futur art wi boti ciling ciling note gawri sabbe note gumalu salum note ngare ko nyaramil lo reddido ko tin jalt muyna a dum dit ha kar natya so di ha natu yi non forndu ara wi na nyamtina beba boti ciling ciling note gawri sabbe note gumalu salum note ngare ko nyaramil lo reddido ko tin jalt koti din jalt fordu nanga hen gotel joon non gor non gor non ha ha he botti keddi botel gotel joon non bewba ay bewba ay ri botti ciling ciling note gawri sabbe note gumalu salum note ngare ko nyalam lore dido don woni botti yalt muyni botti yalt muyni fordu ref tagal makko keddi fordu ref tagal makko bi keddi botti ciling ciling note gawri sabbe note gumalu salum note ngare ko nyalam lore dido botti ge yalt fordu nangi nyaa ndeysan bewba arti rewti rewanodo tay botti gasi ndeysan jonno woni don ha wadi saha go awu tagor bangel gotel non gel non bangel ko seitaani jonno noddi yehi noddo baadi awu baadi jeeri awu baadi war ngare ko bonnano belel min nani dum ko beaw ba dum woni baadi fo ardu fo arde war len do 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 di ari do arde war len ardu fo arde war len bur buttam ardu fo arde war len ardu fo arde war len hadi keewi ndeysan wonno no wi wala ses bu digi biam gos min noddu dum daate so aray mbaram kam ndeysan won woni no beaw ba dari bi jigindiram jigindiram baadi bari kelirma fabur faye fabur faye tandwi tandwi wet kedo ka woni ko ko no noddo min watti kay jigindiram jigindiram baadi bari kelirma fabur faye fabur faye tandamdi wi aha nenam noddo tay ndamdi ar refti het ndamdi yotti jonno ndamdi no gallaaji gallaaji gallaaju e gallaaji juuti gallaaji kangi don non wi joni maden ni ledde monde pi e gallaade me so cirima baron min so tiraaki waroya ndeysa jonno kan kan badi bo tatat nayna
min dane galla bi pi ha lebde de majji fof ngasi galla ciray galla ko gonno tan ngul don non han kandi damdi yane dow mabbe non wari kam fof ay di bangel kaltugel ngel bi min haltuno de o girbi bangel tan bangel yane leggal bangel da yana to leggal may ndeysar ma sha Allah wadde ndi don damdi minen minen min ci forto dum beo ba moftuno bibbe be ko e wande e wande e ndabatan min biarno ko wande ndolo jam wande mawnam ndolo jam tottam biyam ndolo jam fami muyni ne bali manam tadi kam sen koya ndeysar non so so forru ari yidi yaltin bibbe be kayne wi e wande ndolo jam wande mawnam ndolo jam tottam biyam ndolo jam badi mawnam tadi kam sen koya tay bibbe be yum o wi no so wodi gardo do tan bo ganda ina tunwi ina juuti noppi so noddi on wota njalte joni koñ biya wona an woni yaayam ko hawa woni yaayam hawa rippa jaw celnga ko hawa woni yaayam hawa duroji e ñeppe ko hawa woni yaayam min ko non min biira tindin he minen no minen ne de ndamdi di añandi mi tajani ko ngol ma ndiya dindi yahi beel ngel yahi weenu mi anda maaya tan ngel lon yaratno baaji ngari biyel ngel dum wara joni o yima non o bur butam bari bari kellel ma to dow jeeri tandi immoto mayre didi ero burut burbut hami yotto mi wara joni non den yottini ne biida tan di jaggat Allah ndu tan duf ndu ndu yo baaji ndu yo ha Allah ndu heewa ndu wicceda ndu jetto ngoy senga kadi noné non ha baaji fof maayi min non gandirno mi gol tindol antini ne faso ngaji ne faso ngaji joni sen ngimbe tigi sen ngimmi don dugo aljuma joni mbina ma joni mami are tuppo tuppo gogo aljuma gogo aljuma de tuppoti da holno badda wadi teddugal fulbe wi'a fina tawa men gogo aljuma nyande tuppoti da holno badda joni kala jido jokandide men tan ada wawi wadde radio tele fulbe nota nota emission yeter radio tele fulbe beltorda namda gogo aljuma holno tuppure kuma so tuppade non ko hunden gadda mataw hen saha ko hoddir tan ara ndeysa I mean de gonmi kurka baba mi non ko hotomi tuppo bo den tawi tuppa den joli ma sha Allah kono o wiyanom digilam an woto tuppu sa ko fim bonnan ma woppirni tan tondu mandu ndeysa jon non kawam ganda kanyum woni kodde nenam en kanyum tan ni jogi mi kawira kanyum so defi atay nin o siwr ni tan so fari tan o fodo fodo makko o yehe nda an gal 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 da nga susa to pat holdi ndi wete ndi mbondi tondu tondu woder tan no wayno husure ni an badandi cilal so rewi do tan jogor songude fundu ko mako an ma cilal difto wundu ko mako ndeysa o wodani mi non tan kono min ne wonno babam kala ko yanno mi accata hen san mi jaban han tuppan go kono non min ko gayna ko gonno galle abe min mi ayni ha dañ mi ha ndaw mi tan bom cudda mi dubi sappo e didi meeda worlaa ndeysa jon non min mi aynahno mi sotanno mi unanno mi bojjanno a irfan hey unanno gawri go mi sotanno dum mi bojjanno besa sa sut sa si min baba ko gaynak amenta ko demo wondo no surgaabe nganda be imotono ko gahentenen hede gambie gon gon nganda be layata ko hala sosi en den ge woni firdun ko be ben garahno guri amen demna dum gese gawri e gert ndeysa no jogorno nay ko non jogorno gawri en gert eske mine machallah galle amen warano gartin ko be hangono nogas o ko e kubi tan garani kuma na buru amen kono min wadi mi tuppade ko ñeññude tan ñeññannode nenam nenam ko neddo ngadda ko neddo deejjo hewancho kon ko wima yawat ndeysa ko jidda a wadat ngañda a wadat ndeysa joni mi hejjuno subaka law njaami jettum ciomti wuro abe fo nawmi bulli taw ko dabbunde weeti ha gese de puddi mo nyaay seed njaami nguppum ciomti di fo ha laabi lirmi e ladde aɗa annde wuppat tan lira e huɗa he
lir mi ha gasi jon non gartu wuro he ciottu mi ha gaynum ko poddo runjit mi ngilam gorel abdullahi minyam tokor abdullahi ndeysan tay in won toksel o wawa woddo kono inami wawi suran met o ha mi liggo poddi ko liggane sa hay in suri naydi non hedi jetti tan sab ko tuyno nano de jamma he e di keydani e di leli tan e di mettundir jon non ngartumi joganmi dum siwoji didi mbawlume lawande ha gayno bim dum joni yo wesanam gawrnde o wi kam mi wesata bim nen wesanam gawrnde min som yeyi mi runjini si yeyi ha tak san som yiltii tawa siwonem kam gawrnde solta som arimi on o wi kam mi wadata dum an o an wesata ndi do gal eya bim wadde fa mi nawto mi jogo siwo goddo mi arta bimmi anne tan hanti mbatmi bibi ndido gawri mi wesata dum kanyum ma wes dum te ma ul tab ko pitta tan ko dum pitta wadde kudal ngarmi tan tammi ablay mi nyam en yetini nay bibi dum ablay wi nam bibi dum yow ya hedo to hede ngesa he sabu nay di ko ton lunni dirami kala saha bibi dum nay di so ummi mo do tan ko non di pay daro ngesa he tan sayi hedi ndunjira wote wote tan ya yahno da baba manani wi mi e hot njata bimdum mi waddani mi yahto mama miden dar wurtanam non ina woddi amen woni hed kilometu jidi tiagal ton kadi sare nde woni tuppobe be joni ta ngadu siwo o ha fongo bundu tan joddi tan pokkil mi ndogi pami to ndesan jotti me sare nde eske taw mi tuppo o en joodi calmin dum ha gaydo bidum de kom ci tuppaade o wi mi min non mi susa tuppo de porton ma sab ko do tuppo no tuulel pulel kon ko de mum set be ngadana mi problem bi dum min hada kam andi min kom tan inde o wi mi inde so bi ma a ande ko de ma ha mbet be andi ko mo bi mi tuppo am met jogi non jawe hono de do jawe ko ro burde butti kalis an tuulel pulel ta ngitu mi jaw ngo mi dum go jaw ngo yobi tuppo kono njit mi ya jogongo tan a tuppa simmi jogorani hot o wi kam joni min mi wajinani dum wadde ar walla mi daboyke sun jahe alluki he heske mi den cirta gede be sirtan dum be help be tot dum en ha ha gain o wi kam joni o yaha bitik o so yobi so noy dum mesel ya joni mesel ngaddu o habbi o nyoti ha gain jon non debbo goto ne don hode sarnde ne andi tanam o yahi o halani on wi dum o kurko dewi inde woni tanu yi de yo wi aha ala problem o kay be andi dum arena wuro amen hino moro ndesa hino wonde mingel mu hengel dum morton jo tuppu dum tan on etti fewni ha fewi sare fo be ndi be ngari hanti lelim fuddi andi fuddorte tuppu ngal ki alluki ngal alluki gongo fuddi heb tuppu non be famdi non kono bat a wala rek ma dog dogata be mbi ma dog be mbi dogata be mbi dogata hanti fuddi tuppu andi sabe ma tuppa be jidi e mbel ka dogo be murataam ngoppan ma non tan ada laara hanti be tima ma heb yew ho mo tuppo ha bula jiijam ha fuddo wooci a booci jiijam fuddo dog be ganda hanti an gite ma de nandane gite dogo be puddo jet morso non be kabban ma gite hayda hayda allah ko non be badata jonno tuppu gal ne dañe hedde waxtuji jeego la ilaha hayda allah alle lo ta tuppe ndir e bobal ko non tuppo wada se kum ba pandam do ni doga bobam gugu aljuma jag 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 bo pandam do ni doga ma tuppe ndir e bobal ko non joni non de fuddi mi tuppu non ha weti nay di ndunji kur miñam o dogi be wi o babam aljuma de wi non so nay di ndunji yom manot o wi hot aljuma yi wi wi ko yahi wuro tanu men babam yi li horbi aljuma am o ko tuppu yido be dañ joni non o runji nay di tan wonde miñam o njehi joni non yaayam joodi joodi hattam pi yaani hay goto ummi han toy ni yani hay god yahi ha kundu ar tawbe joddi suwo tan to ummi Isa o duki no o noddi ko di amen kur gorkon no en wi e salif o wi yo ar yaha wurtanam en ewo met ko mi dokto jami met suudi yo to tanam sabu ande ut
joni on ari tan halan tanam tantana bi ha umine de bin ji ay tanam koli non bi e accu tan wona ko ni tan wadat ko ni tan wadat bingel mum gel gel mangel ma joy ma haroy ma ma e ladde ne sa joni non tan tanam dogino doy kawam e halni be kaw bi ko to payido bi hi wa ena suuji o to pata tan kawam ha puccu mako faysar biscuit yakata yette ke amad jonno no o faysar to tan o woni o fandi sar de tan o yi chulon ko non dog nan heb konga hanka de heb ngama tan heb konga heb po tan o wi e ke o to pi ar ha yotti tan o tay be leli be to po tan ka de fuddi handi yaltin kali hun rokke tan ndaysan ndaysan machallah eh biro rande kumba so ya tuppo eh min hay sokugal mi sokoto non kon no mus no gugal juma sokugal bo min mus sakkatu ma tuppaade est ce que andi sokat buri mus ah sokat buri mus ah wono sokat ko jial eh nyaas di ha mi wadi ka mun ka mi fesi ma kam mi hulay hay tuppaade hay sokade mi sokim kono mi sokima kam laabi kewdi bo sokade no mus de majju bu mus sokat ko jial Eh eh ko dum husanta so yahi ha fuddi mo tikkudi hanka de danaka atinata dum dal sab tida minan dum nyawat dal après eh nyawat non nyawat so pari be kaban ma do morso mo ganda mbayta ko no safal be mbada rahla be muru no da ha do ay gor yeta tondu sada yara joni ndiyam wala ataay wala kosam ko barade mbatta barande tan baxtani Allah gobira dum ko non nyamirta ha sel nyamata kadi ko tew badda do maaro una ko wala gawri una defe ha benda wade neba ko ni tan batta moral tan ak toylo ada hoyo tan ada yawdi se ko barade batta barade eh kudol kudol banul mudder nan eh wala kudol ala buccio eh won wado be kudol di jiran nom den di jiran ko enam jogi aran den tangolo no gombi tangal leggel won to ban no guddon aran ko no bada guddon jorti ko kudon dumbe badan no be nguuf e ndiyam be jart way hono dum hen tan ko kay wol joon parade tan baga ni wala cielal dum fatal ko dum hen ko ko dum jart tan ko ko jart tan no wol go ko nyam de ha yawta nyam tan ko ko wadi gerte joni wad neba hokko firti indogi tup hokko firti ko tay dum wayli joni tup accia won gonde lawol jetten du gowal juma allo allo bismillah makko allo ah ko non tigi wadde ko non tigi ha bismillah oron baye wadde radio tele ful be jokkandiro no yewtere mo ni hen mama samba ba en belgique aha kale sanga ngel dibel en calmini hen umar ka en dendangal yeboobe ayo habride radio tele ibrahima nyang en calmini kambe wonbe france kadja nyang en Suleiman Li en kambe fof en calmini be seydou ñokkane seydou ñokkane mo ganduda kañum ko seen men feewi woni amati janja amati janja e kanko dendangal yeboobe ayo habride radio television fulbe kambe kala kadi en bi bismillah mabbe e radio television fulbe enen heb ndendi kadi yewterne wallahi teddungal ngal ko mabbe jeeygal dum fof ko teddungal mabbe aljuma woni inde defterne ma walla min ko aljuma tan woni inde defterne galo ba joni ga gogal juma joni joni ta defani mon e dogde e eden jahno to woni fuddo da tuppede tan ngulla nanga jumo tuppo o ndoga njaha tawon fudda tan yonan tan ndoga njaha heewi non so neddo wadi dum musanno musat kay woni ba worbe kessa oh hawira ma kessa babira ma kessa yumi ma kessa fofen kessa dal wi'a dogi dum woni kaari ko dogdo tuppo anti non do fuddino do memed so selli watta ko patel ko heddi ko non heddo don taw tuppaki a dum ina wahno wahno non do fuddino no hulbe ni non ala hulbe tan no haade ne tuppi yibbe jewat barbe arandi wobbe ne hen joni woni hen batta ton do sume bada sume won ganda haye mbar tan ko gelo do min mi wadbe gelo do eh ha do won ganda ne do tan haaj won ganda kadi e pastel to min ko do tan arandi won wadde be ga ha balu ha ga fof arandi ko waddo arandi waddo fof ko finata wa men kono
ko ada jicir sayay ha fouta men fouta men e fouta men won buulol nen len ka ali wi ana won na be kaldir dum won goddo momba be kaldir wona buulol minan won goddum na be kaldir kono min ah jamono yeah minen de ko buulol min biat ko ada ko ada dum ko dum ada kal ne jida tupido ha do wadi ni ko dum ada ko dum way kono jalgal nageni won be ganda be tupotono do ha be parasume o be tupodo do e han wer he seeda be tupodo kadi ara nin wadi wadbe non en wadi tupotobe ha gayna kadi tupodo o faami e do wadde ko hen fu ko dum hinde ko yimbe ada muenda futa men goddudo be key wadde sume saye amen faade jolof den bada passer passer e ko non tanda non minen ga lobbudu ga be jogi ton koreji am rewbe tani bambe mabbe ko do tan be tuppi saye yodi non tirel do tan yodi non ma sha Allah ini bara do tuppa ko no mi sokima dem bara do tokko e worbe ga men cokko tono saye to bata tokko tokko arab saudi e kana be he e bara do tokko taton e tinde he dum woni ko suga me da rewbe joni biata ene nyamti cioda kudi men kudi naaji pastel eh ay ay salongaaji ko men ma mbadan tobboy wala wala leddi goddi sai ye wambaran ko be mabbe kadi ni na min pesori ni hen gahen mabbe pesato do be cirta balli mabbe di ha heewa jese mabbe ko nyaasande nyaasande wonata tan ha heewa dum ko aadaaji mabbe jeya hay enen de hawon fulbe wadabe dum eh won fulbe wadabe dum on fulbe ndi mi hebe dum bada kono minen kam ta ga amen to ala to me ham ala to me ham sa way pesande ham ko wotere tan do batta didi bada do didi eh bada 11 11 ko min ka wonno ko mi ciglon ko mi kurkande so mari sa sa wonno mi ciglon ko so ke mo kaw tan doga gong Google Juma joni on men tafanano ha Ablaye hala dole min nana ko kalta hode taw nen dañi fayda arandi lalo ina wodi lalo lalo je dan biya lalo baliga biya lalo baliga lalo bali wala lali bobore o lalo bo lalo bokki lalo bokki lala bokki ina wodi e lala bobore e lala bali kadi ina wodi lala bali botere kadi a woni ko wotete ko les ko woni lala bali wotete ko les ko woni lala bali kon hey fudde koy gesse wala e koy gesse fudat wala e der galleji minen der galle amen hono hono ko biete wona lardane lardane minen ko lala bali minen min biete minen ko lardane yel min biete lardane yel lala bali e botere e nippere Lardani yel min be gummo ayani jondeen fulbe gummo gurmen na sa fuu ndian kisiya en jahana gittiya nipperen boteren jatten fono go jabalo meden fof ko den edem ina wada tan adi do join pul wada gasu mudum cagal ma taw ko wala ara ya was wada sare wadon dab mudum bar dimgal mudum wada ga gatti wada gatti go wada wada ga dimgal wada ga dimgal wada hakkuti be suka mudum e gertori mudum fof ngono do we suka be yomban go kanyum ya na koy rewaye babbe suka be babbe do e kanyum gor koy debbo be ndar koy suka be no badda e babbe taw babba ka di ngot malaw babbe meden den badda malaw wi tayaati ko gol wa malaw wi mo yeye bangel mum joni malaw wi mo yeye labbo dal wi mo yeye bamgel mum kama biddo wi Hammadou mum yoɓe dawdu be ndiar joni be kenini bamgel tan e be ndia kaldo be mbirti wuro wot tan o kam o mo selli an nge nange wul ya heyni bab ada modi bingel ma rewi hen o wi nan joni o yi sedo wi dawdo yo jol o jole babba he biddo rewi hen o wadde babba he biddo rewi hen kado wirti yimbe kadi be mbi o gorka nyakki fayda an kam ya wadda bab biya homba hen rewe genangi wulnge o telli kadi do telli o waddi ni biddo kadi be jiha boy kadi be birti kadi wuro tan kadi be mbi wallahi ko o gorko wasi hakkille an ya wadda bab ngoppa biya e genangi wulnge be telli mabbe kadi fof be deggine bab e be ndiyo kado wirti worbe on gam be mbasi hakkille ona ndewade babbu ngenaangi wul ngono fodo nde mbagge wodon taw ngeno babbu ko nafata wona waddade gorbo ko nafata wona ha waddade je non kam wi holno waddata yimbe
do witti kala ma be bi dum hon dum hol ko gando don hen dum aljuma dum hol ko dum hollirta kadi ay min de gandalam hen kumba so ko vide aduna ko hunen ganda kala ko badda hen dum lay tegi sa wadi ko moddi hmm sa wadi ko boni amma haale njalla non sada mala ya war ko moddi kale da sa halam non yettu alla rek jokka ko badanuda sibi aduna hay gor wa hadde neddo haale e kadi aduna neddo jogoto yidbe jogo anbe accan non yidbe ma hakille gatcha kadi anbe be hakille dum takan ma an wa wadde ko badda bawa jokkude ko badda hande won jeebow do be eskay kum so ko wadata ko nokku dum weli nokku dum yodi anani won jeebow wi bila fayde dum do ko kecce ko wala do dum ko nafat wala hay nafor wote ay kanyum ko non yide mum fodi wadde sa hetima on ama woppu badda sa hedim kadi bi o kumba so ko wadata ko ni mojjino yodi sab kumba so kala ko wadi no welidum kadi an beedata yi asar robindanade golle maade a besdata kadi witto fewde e ko batta a beedata kadi gandal ma e ko batta ko mbere ma yaaru yes sab beedata tan an ko batta fuf en moji wadde dum woni innam ade ya andu aduna kala ko neddo wadi hen won yidbe dum hen won anbe dum hen sa hada wara non kam en dit fo ya wada tegi badna gennuma o badana gannuma o ganda aduna hay gor wa wara ha fen be dum boyi sab rasulullah sallallahu alaihi wasallam won woni do windere hay goto waawa fo fen jabani dum ala haali enen sakantuma enen wala tegi enen macci koñ koñ enen neddoñ koñ enen gon kan yimbe tan ko non tigi wadde adon sada wattan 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 wata je ko yimbe kala ko wat ko mojji ko tan wat tefta halaaji yimbe de tawno e do yotti haw faandi sarade gogal djiba o toy babbu ba ay ko kew doole ko ayo toy babba wi joni baade yimbe hanti kam kala do yotti be kala joni dara o yidno ko weli yimbe ha gando wonno neddo mojji ha gando wi daro to babba dag ngam weltide yimbe be do nono dañani do jam kan yimbe ngon heb dum beddo kaaje jen mi ko kanga mi ko kanga kanga ga do no hay gor wa hen dadde sada wat tan wat boy e way en dehi go galjuma is that ah galjuma anana halani minen ko awoni mawda amen ana dimine e pulaa ana dimine anandi anani anandi ko galjuma gadi may soodu yama reena jaalal anani gadi may soodu yama reena jaalal anan non ana satan way halal e do ko gelal mo ko kanyum de acce mo hal o halan gelnaani tokke bo micro o hal Cheikh Ndiaye nana Cheikh Ndiaye salminama
أنا أعرف أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان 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 الذي يحصل على الم